jam hiire mon musidɓe tedduɓe dulal pular ɓale sambon calminama ñaganam Allah jaam daɓiram yaafu e golle ɗe no sifori ni on ñande nen podino arde ɗo Allah hoddiri mataw hunde jiiɓi seeɗa ɗon ko ɗen arde bon hande en gari e joni ko adi kala eɗen ɗaɓɓira bandiraɓe ɓe nde siftinton en alkule nayyi ɗe mbatinɗen janggude alkule nayyi ɗe mbatinɗen janggude siftinon en ɗe. Assalamu aleykum warahmatullah. Ceerno Aliou salminim. Alkule nayyi ɗi mbattinen janngude ko mba, nda, nja, nga. Ɗe alkule nayyi mbattinen janngude. Ceere an jaafoɗon mbaɗe bindol tan mbaɗe bindol ni siyen ɗum ɓurata webde e wawde hettade fokkuluji fof mbaɗe bindol tan kala garɗo yo windu moƴƴi tigi ko ni ko ɗeɗo alkule nayyi mbattinɗen janngude mba nda nja e nga moƴƴi wadde eɗen gara e jokkude e bindande men hono no gadorin ɗen ni inchallah. Bon ɗum noon bisimilla men e natal ngal ɗo daren natal ngal ƴeewen so tawi eɗen ceftina ko woni e maggal. Wonɗo enen ko wimmiraɗo ene rondi la o woni koye ladde wimmiraɗo o woni koye cikkumi woni koye guese woni ko guese mo rondi la ganda ko kaccare foti wonde on ɗo ko debbo ene rondi. Assalamu aleykum warahmatullah. Ceerno Aliou ɗo min jiiɗo ko debbo ene rondi wayno koren. Ceerno Jamila Mal Selli Sambol Wonto ko debbo ene rondi mataw nanga cangan to miɗo wiirde seeɗa man kono welden feewi tan salminima ɗo de min jaɗo ko debbo ene rondi. Machallah moƴƴi mbiɗon jiiɗon ɗo ko debbo ina rondi ko rondi ko ko holɗum ko ɗum woni holko ɗum nandi. Ono kore ni way kono kore ni o rondi eyi ɗum nandi koye kore moƴƴi tigi ɗum nandi koye kore yo jaram garen jokken golle men moƴƴi ɗum noon garen e konngol ngol ƴeewen so tawi ngol rewi no ngol foti ngol lelori no ngol fotiri ni so tawi wona noon ƴeewen fewnide ngol bisimilla moon e bindol noon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗo Samma on calminama on jurama on yagam ɗo no damdo man jafoɗe ma ko tarde joni ngar no jaltinoɗo on jareɗo inchallah. moƴƴi tigi en jii ko golla ko penda rondima bottari fayi gese penda rondima bottari fayi gese en jii ko winda ko foof won hen winduɓe ko fewi won hen ko manki fewde wadde taren ngol ɗo bindol penda rondima bottari fayi gese penda rondima bottari fayi gese penda rondima bottari fayi gese way penda rondima bottari fayi gese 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 moƴƴi ko noon tigi ɗum noon garen e konngol ngol ha joni ƴeewen holno foti kelme gone e konngol ngol holno foti kelme goni e maggol. kelme joyi goni hen.
Penda ruwandi mo battay fayi gese. Penda ruwandi mo battay fayi gese. kelme joyi. kelme joyi ceerno. assalamu aleykum alayhi salam salminama ko jam hiir ceerno salmina salmina jam jaafande minen mi needi ardude kono kelme batniɗa ɗiɗɗo ɗe ko kelme jeegom o calminama ceerno calminama ko kelme joyi. kelme joyi ngoni heen. assalamu aleykum wa rahmatullah jafoɗen de kono jokkat tan eyi woni ko kelme joyi ceerno ko kelme joyi woni heen kelme joyi moƴƴi tigi no mbiɗon ni ko kelme joyi ɗum noon garane kam e helmere nayo ɓernde no nde wiyete ceerno helmere nayi ɓernde ko fayi helmere nayi ɓernde ko fayi helmere nayi ɓernde ko fayi. ceerno helmere nayi ɓernde ko fayi. helmere nayi ɓernde wiyete ko fayi. ceerno helmere nayi ɓernde ko fayi. helmere nayi ɓernde ko fayi. moƴƴi helmere nayo ɓernde ko fayi moƴƴi e garen hen joni helmere nayo ɓernde ko fayi holno foti kijjanɗe goni e helmere he kijjanɗe ɗiɗi goni hen kijjanɗe ɗiɗi goni hen helmere nayi ɓernde woni hen ko kijjanɗe ɗiɗi machallah kijjanɗe ɗiɗi goni hen kijjanɗe ɗiɗi goni hen kijjanɗe ɗiɗi kijjanɗe ɗiɗi kijjanɗe ɗiɗi ngoni heen. moƴƴi kijjanɗe ɗiɗi goni hen silene kam de holɗen kijjanɗe ɗiɗi kalne kam kijjanɗe ɗiɗi kijjanɗe ɗiɗi woni heen ceerno kijjanɗe ɗiɗi woni heen ceerno kijjanɗe ɗiɗi moƴƴi ɗum noon eɗen jokka joni inchallah kijjanɗe ɗiɗi fayi onon ko kijjanɗe ɗiɗi fayi helmere nde ko kijjanɗe ɗiɗi mbiɗen fayi teskoɗen noon hande alkulal men ko alkulal kojo mbowal windetake e hoore helmere e ngal hutore hono ni e tumbade hakkude helmere e won e gaddinaji ene kutoro ngal hewani hutortoɓe ngal ɓuuri wawde hutoraɓe ngal ko wayno fulaɓe ɓuuri wawde hutorade ngal ko ɓuuri teskinde kam e hayso tawi won woɓɓe ne kutoro kono kamɓe ɓuuri wawde hutorade ngal donc way wade foof kam ngal arata tan koye hakkude helmere ngal fuɗɗortake helmere eyyi ɗum noon teskoɗen ɗum wadde ko kangal alkulal woni alkulal battindigal ngal e alkule limto pular wadde ko kangal hande woni alkulal windande men wattindinde to banggue alkule e ndiɗo mbaydi ndi gonɗen ɗum noon teskoɗen ko alkulal kojo mbowal woni ngal jangaten hande kojo mbowal eyyi kojo mbowal ngal noon woni ko pesgal ngal jiiton ɗon ngal pesgal ngal jeeton ene woni hakkude a e i ko ngal pesgal woni alkulal ngal ko noon ngal sifiri ko ngal kojo mbowal ko pesal tan eyyi sa yiiɗi hebde ngal noon wonande ɓe windoɓe ɗo taw bindani ngal ɓe tawi ko tappirde pular joguiɗa tappirde pular wande alkule a nayyi takkodirɗe ngal so tawi ko nden tappirde joguiɗa woni wande multilingue o keyboard tawi ko nden tappirde joguiɗa ñoƴƴata ko alkulal ja
tawi noon ko ngal toksal ɗo ngal woni toksal ɗo ñoƴƴangal doole sa ñoƴi ngal doole tan fesgal ngal ara ɗo jiɗɗa windude ngal ɗo ngal ara ɗo eyi kono ngal wona piccal won mbaɗi hen picce wona picce ngal wona piccal kangal ko dow ngal darto e bindol he to jiiɗon e ngal woni ɗo to bindumi ɗo ko ɗon ngal darto ngal wonata less no piccal ni ko dow to ngal darto ni no jiiruɗo ngal ni ko ni ko pesgal tan ngal wona alkulal bindetegal e ngal tafide kijjande ala sabu ɗum ngal wonata e fuɗɗode hijjande ni fuɗɗode helmere hono no mbiruɗen dow ni wadde ngal windira ɗo joni tan e hono ndiɗo mbaadi ko ha mbawon teskare ngal mbawon andude ngal kono ngal wona alkulal bindetegal e hoore hijjande walla helmere ala kangal ngal e ngal lime noon e ngal andine wonde e ngal ɗon to banggue sifa kono ngal wona bindetegal eyyi duɗal Pulaar ɓalejo Samba ñande abde nogas e jeenayyi morso hitande ujunnaje 224 tolno goo ba windande 31 penda rondima bottari fayi gese fayi faade waade wi'i fayi ceerno wi yo o fa jama ha ay mi rokkay Fatimata Samba Ba ɓiri na'i mum ko fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yo'iɗam o serdi kosam e nebam ɗam o wale bolon o nawi luumo ngam wostoyade nguura mon e tarongo so tawi eɗon jogui hen namde ko yowiti e alkulal ngal walla ko yowiti e windande ni e bisimilla mo so tawi cagge kawrani cippiren hen bisimilla ngare hen Dudal ɓalejo Samba ñande amde nogas e jeenayyi jeeɗiɗi morso ujunnaje 224 tolno gooba windande 31 penda rodima bottari fayi gese fayi fa i fadde waade wi fayi ceerno wi yo fa jama ha ay mi ronkani Fatimata Samba Ba ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yoyi ɗam o serdi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi e bolol o nawi luumo ngam wostoyade nguura Duɗal ɓalejo Samba ñande amde nogas e jeenayyi morso ujunnaje 224 tolno goo ba windande 31 penda rondima bottari fewi gese fayi faade waade wi fayi ceerno wi yo o fa jama ha hay ni rokkani Fatimata Samba ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yoyi
ɗam o serndi kosam ɗam e nebbam ɗam o waɗi e bolon o nawi luumo ngam ustoyaade nguura. Dal Pulaar ɓale Samba ñin amde nogasi jeeni mars hitande ujunere e nogasi nai tolnugo ba dande capantati ko Penda Rondi Pottari fayi gese fayi fa yi faade waade wi fayi Ceerno wi yo fa jama hayi mi rokka Fatimata Samba Ba ɓiri nagge mum ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi ɗam nde kosam ɗam fendi nde o yoyi ɗam o serndi kosam enebam ɗam o waɗe bolon o noyi luuma ngam wostoyaade nguura. Dal Pulaar ɓale Samba ñin amde nogasi jeeni mars hitande ujunere e nogasi nai tolnugo ba dande capantati ko Penda Rondi Pottari fayi gese fayi fa yi faade waade wi fayi Ceerno wi yo fa jama hayi mi rokka Fatimata Samba Ba ɓiri nagge mum ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi ɗam nde kosam ɗam fendi nde o yoyi ɗam o serndi kosam enebam ɗam o waɗe bolon o noyi luuma ngam wostoyaade nguura. Penda Rondi Pottari faade gese fayi faade wadde wiide fa Ceerno wi'i yo fa jama hayi mi rokkani Fatimata Samba Ba ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yoyi ɗam o serndi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi heen bolon o nawi luumo ngam ustoyaade nguura. Dulol ɓaleejo Samba ñalnde amde nogasi jeenayi jeeɗiɗi mars ujunnaaje ɗiɗi e nogasi nayi tolnugo ba windande capantati e go'o Penda Roondima Pottari fayi gese fayi faade waade wi'i fayi Ceerno wi yo fa jama aymi rokkani Fatimata Samba Ba ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yoyi ɗam o yoyi ɗam
o seerdi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi e bolon o nayi luumo ngam wostade nguura penda rondima fottari faade gese fa'i fa'i faade wadde wi'ide fa ceerno wi'i yo fa jama hay mi rokkani Fatimata Samba Ba ɓiri na'i mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yoyi ɗam o serndi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi hen bolon o nawi luumo ngam ussito yaade nguura Dilol ɓaleejo Samba ñalnde amde 29 jeeɗiɗi morso ujunnaaje ɗiɗi e nogas nayi tolno goo ba windande 31 Penda rondima bottali fa'i gese fa'i faade wade wi'i fa'i ceerno wi yo fa jama ha aymi rokkani Fatimata Samba Ba ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yo'i ɗam o seerdi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi e bolon o nayi luumo ngam wostade nguura Didal ɓaleejo Samba ñalnde 29 mars hitande 2024 tolno goo ba windande 31 Penda rondima bottari fa'i gese fa'i faade wade wi fa'i ceerno wi yo fa'i jama hay mi rokkani Fatimata Samba Ba ɓiri na'i mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yo'ani ɗam o serndi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi he bolon o nawi luum ngam wostoyade nguura Duɗal Pulaar ɓaleejo Samba ñande arde 29 morso 2024 tolno goo ba windande 31 Penda rondima bottari fa'i gese fa'i faade wade wi'i fa'i ceerno wi'i yo fa jama ha aymi ronkani Fatimata Samba Ba ɓiri na'i mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yo'i ɗam
o seerndi kosam ɗam e nebbam ɗam o waɗi he bolon o nayi luumo ngam wostoyaade guura ngol ceerno Ali Seydi e wiɗo ɓale Samba calminama ceerno Ali jogii namdal seeɗa e mi yiɗi anndude ɗo jooni maana muɗum wiide ɗo jooni bolon o nayi luumo ngam wostoyaade nguura e jooni noon luumo ko ɓuri heewde yimɓe nana tan ko jeere e luumo ne maana ceerungol ana hakkude mum na walla hono heen ka teeruji han yimɓe kewi naan tan ko jeereji tan kono hedde fuutaji tan yimɓe nan luumo walla honno en nguurtun walla ko namdal calminama Budal Bale Sam ñande amde 29 mars hitande 2024 tolno gooba windande 31 penda ronima bottari fayi gese fayi fa yi faade waade wi'i fayi ceerno wi yo fayi yo faa jama ha'ai mi rokkani Fatimata Samba Ba ɓiri nayi o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yowi ɗam o serndi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi e bolon o nawi luumo ngam wostade nguura Dudal Pular Ɓaleejo Samba ñande amde 29 korse itani 2024 tolno gooba windande 31 penda rondima bottari fa'i gese fa'i fa i de wa de wi'de wi'i fa'i ceerno wi yo o fa a jama aha ay mi hokkani Fatimata Samba Ba ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam nde kosam ɗam fendi nde o yo'i ɗum ha serndi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi o waɗi he bolon o nawi luumo ngam wostoyaade nguura e kuɗol Ali Seydi Diallo mi wiyete Hajja Ba salminam saha ko o yo'i ɗam to wattindi lesto o nawi luumo ngam wostoyaade Budal Ɓaleejo Sam nde amde 29 morsi hitande 2024 tolno gooba windande 31 penda rondima bottari fa'i gese fa'i fa'i ceerno wi'i yo o fa'a jama ha ay mi rokkani Fatimata Samba Ba ɓiri nayi mum o fendi kosam kewɗam e kosam ɗam fendi nde o yo'i ɗam o
seerdi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi he bolon o nawi ɗumo ngam wostoyade nguura Duɗal ɓaleejo Sambo ñalde mawde 29 mars hitaande 2024 tolno goo ba bindande 31 pendo rondimo battari mum fayi gese faade wadde wi fa ceerno wi yo fa jama hay mi rokkay Fatmat Sambo Ba biri nayi mum o fendi kosam kewɗam kosam ɗam fendinde o yowi ɗam o serdi kosam e nebam ɗam o waɗi ɗam o serdi kosam ɗam e nebam ɗam o waɗi e nder bolon o nawi luum ngam wostoyade nguuru. Ceerno Boly a salmina mi hettimɗo elle namdal ma mbiɗa ko jeere walla luumo jeere kay ko jeere tan ene anda ewa luumo ne kadi ko noon luumo noon kañum ko jeere kono noon kañum ko waɗirte ko yontere ha yontere walla ni hen saaha ko ɓuuri yontere won waɗiroɓe yontere won waɗiroɓe ko ɓuuri yontere e heewani mankude yontere noon e famɗugol ko heewi haade tan koye yontere toɗɗe ñalawma tan on ñalawma nde edi fof ɗon ene waɗe jeere nde ɗon jeere ko nden wiyete luumo nde ganduɗa nde waɗirte ko yontere ha yontere walla ni ko ɓuuri yontere goɗɗe ne mbaɗire lebbi goɗɗe ne mbaɗire ni hitande eyyi won wiyoɓe luumo won wiyoɓe duggere eyyi fo noon kono kadi ko ɗum jeere kono jeere nde ganduɗa nde wona jeere duumide ɗum woni ko wiyete luumo kono jeere kay eɗen gandi jeere guure ɗe ɓuuri hen hewde guure mawɗe ɗe fof ne mbaɗi jeereji wadde jeehe kala to woni ko jeere wiyete kono noon luumo kañum ko yontere heewi waɗirede so famɗi walla ko ɓuuri yontere eyyi wona ko duumi eyyi ko ɗum kam woni ko paami hen moƴƴi so ɗum yewti ene wayno ko ɗo bindanɗe men ɗe kaaɗi wonande bindanɗe tolno goo heddi so Allah jaɓi ko en duttirto e reftoji men ko fayi arde ɗum noon kadi ne eɗen ganni wadde hen mbaadi gonɗi inchallah so tawi nandirama wonno gannirin ɗen ɗum tan so Allah jaɓi ha ɗum ɗo e balɗe seeɗa me en gandu no gasirta foof inchallah hatta noon ko no wayi wade foof kam ñalɗi ɗi jangganɗen ɗi ken continoɓe janggude walla ken jokkoɓe janggude no hanniri ni kono wonno jiɗirɗen tan so tawi nandirama noon woni no miijirimi eɗen mbaɗiri inchallah ko fayarde so Allah jaɓi koye reftoji noon dottorɗen inchallah